Jam tan. Naam. Ça va, selli. Hannde balɗe fof ne yomiri kam. Nde mi namdimaama ko woni, ko woni ham tampi tan a jaɓaani haalde. Ko goonga kay yaay, min dal ɗeɗo balɗe ko Ardo dal woni won faamaani. Ardo dal omo change. Haa, a sikkaani tan? E liggeyaaji makko e affaire aji mbaɗi noon? Ah, liggeyaaji ɗi, gila ko ɓooyi omo liggotonoo kono o meeɗa waade ni. Kono aɗa anndi ɗi temps liggeyaaji ɗi ne ɓeydi waɗde saturé. Aɗa nodda mo? Mbaɗa nodda mo haa tampa o ƴettata ni. E ɗon noon nganndirta aɗa anndi sinno won ko wonnoo makko o bolokete. Min de so boloknoo mi ni semora. Kono neɗɗo nodduma calɗa ƴettude kam. Ah, heɓi ɗon. Jamila, a sikkaani tan? Min daa mi faamaani. Aan aɗa noddi mo haa ɓurti tan. Kono moom mi yaha mi essaye yiide jinnaaɓe makko mi ƴeewa ko woni. Inchallah. Inchallah. Donc goppu ma poftoɗa. Eyi, mboɗo mi lelo haa ɓooya. Eyi.